sare bibbe fulbe andu diine maada fedde heblo sukabe Afrique takkusana yoni to cubalela nabbaji boki sabbundo kundela rewo tokomaji siwi bafata sare tallo kon waktu yoni hato jamweli kame radio pinala nyoro mango ene jiaye gartende kabloji mena bato biteɗo Africa merci yettima to kaggulade mo leydi Sénégal tonto leydi Mauritanie legal bite ngala darun naima ko suka algirnajo goto waɗa toon teb taw kadi mo tuma mo jogi huuɗo ɗayno koko tonto leydi Mali nokko biteɗo Sokolo ko toon tigui lewru feeñi kikiɗe hanki o ko ɗum saabi laamu leydi Mali kame ɓesgu malinaɓe kala juuli ñalawma hande o tonto Guinée Conakry gonnoɗo hoorejo jagorɗe leydi ndi biyeteɗo Lassana Kouyaté holliti koɗo saaha tigui haare foti wonde gam haɓade Alpha Condé woto ƴamtoyde dawala tataɓala tonto leydi Côte d'Ivoire taw kadi ko bureau procureur de la République ko bureau makko tigui heela ko fate dossier ji werlaji naɗɗi leydi Côte d'Ivoire ko ɗum tigui woni ko itta toona kabruji menan jolan jaɓiri ko Ali Abouba woto godde joni joni jañoɗena Makam Koutira Mbaye to Nouakchott leydi Mauritanie leydi Sénégal leydi Mali leydi Gambie ha faynma Maroc kame Algérie e ko taari ɗum kala ha toon to Guinée Afrique centrale Afrique de l'Ouest Austral ha e nokkuji ɗi kala ɗo gonɗon kala jokkodire Makam Koutira Mbaye Makam Koutira Mbaye ñotiyanke nana ɓurɗo andirede Amadou Mbaye taweteɗo e lamorgo leydi Mauritanie woni Nouakchott Amadou Mbaye ñotowo ngana taweteɗo jeere 5e e taw kadi ñotanta tan ko worɓe Amadou Mbaye Makam Koutira Mbaye ɓurɗo andirede Amadou Mbaye ko sehili worɓe jaadiɗo worɓe kala ñotol ngol jiɗɗa Amadou Mbaye ne wawi ñotandema ɗuma Makam Koutira Mbaye ko ñotiyanke ngana timminɗo golle mum nunɗuɗo gonɗuɗo kala kadi naɗɗo leydi Mauritanie o dañje muma teddugala Yahya Ndiaye sewa ɓalela limba dangela ñantoto koto Makam Koutira Mbaye Baba Mal dande leñol mo kewɗon yide kala saaha ñantenke ngana pullo ɓi pullo kala nde ñanti yimɓe kala jeeɓaɗa ñantoto e kala saaha koto ko kam Koutira Mbaye mbadden dando faade Makam Koutira Mbaye ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke Makam Koutira Mbaye ko ñotenke ngana Makam Koutira Mbaye ene notoro ona e noddirguel mum bitengel 46 85 23 44 sa yeehi to hello witengo Facebook a tappi Makam Koutira Mbaye ma taw tona Makam Koutira Mbaye Yaya Ndiaye sebalele badangel ko to nyoto laisa la tende velani kadi jillam leedi tekam yewni kam dañi dañani mi hotay ladde nde welani jinnaɓe ma jewni kama dañi dañani mi hotaya oɗo hen suka gorko wiyete ko Alhaji Moussa Balde Alhaji Moussa Balde jiya koto leydi Gambie yarata koye duuɓi nogasa ko majji faade joni woni duuɓi ɗiɗi o jeeya ko nder leydi Gambie nokko biteɗo Saare Tallon damale minen Saare Tallon e tumani Gambia Saare Tallon tumani Gambia ko toon tigui o jeeya o yalti toon ken wono duuɓi ɗiɗi o taritino ko toon to leydi Liby e caggal non tumede oɗo saaha mo gonɗen ya taw o taccani maaje kaɗe gam yidde yaɓande toon to leyɗele Europe kankoɗo hen gorko biyete kankoɗo gorko biyeteɗo Alhaji Moussa Balde e jinnaɗo makko debbo wiyete ko Ami Balde so tawi kadi ko bammakko wiyete ko Maykela Balde bammakko tokoso jettinɗo ɓatake o wiyete ko bammakko tokoso jettinɗo ɓatake o wiyete ko Haruna Balde walla mbiya Housseynou Balde
ko on tigi yettini ɓataki o tawete ko toon to leydi Espagne e kala noon jiiɗoɗo hen suka gorko biyeteɗo Alhaji Moussa Balde yo jokkodire ngel ɗo hen noddirguel mbatta ko 00 220 35 88 547 to leydi Gambia walla mbaɗa 00 34 63 24 43 350 nototoma koɗo hen gorko biyeteɗo Haruna Balde ɓuuɗo lollirde Housseynou Balde beele laaten oɗo hen majjuɗo ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke kaddam yewama dañani mi rutto kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe na sande sappo e naya korse hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji men ɗemgal pulaar no mbirɗen e gardidi kabruji men laana ndiyam mawka ngarɗo ka kene foti wonde temedde nayo neɗɗo ene tawe e nder makko taw kadi ko yerlitiɓe ko fati banggue docteur eɓe cardiologue ko fati kadi e witeɓe sage-femme e ko wiyeteɓe dermatologue ko noon kadi ophtalmologue e ko fati e kala sifa gollal taw kadi ko cellal ɓalli ɓen tigui ene tawe e nder kaɗon laana ka noon wiyete ko Africa Merci ko kanko tigui yetti to kaggulaɗe ka leydi Sénégal kaggulaɗe mo leydi Sénégal ko toon tigui ka tawete hoorejo leydi Sénégal yillima toon yogga kay khalifaɓe leydi Sénégal jeehi toon ngam darde golle payodinde baɗaɗe e nder kaɗo hen laana ko laana jarlitika iw kay leyɗele woɗeɓe ngam arde Afrique e kala saaha ngam safrude ɓesguji Afrique naɓe kala rafi mo joguiɗa so tawi ka winditima ha yettima kaɗon laana saɗa safro yoɓata hay mboɗo so tawi ko guite walla ni kala ko wawi wonde rafiji hay tawi ko ceggol ɓalli kala ko wawi wonde hay mbuɗo jomum yoɓata kamɓe noon ɓe kolliri ma mbaɗe nder leydi Sénégal balɗe tati caggal mom ɓenni toon to Guinée maɓe jaaha toon to leydi Cameroun lewru août hitande ujunnaje ɗe sappo e jeenayyi maɓe garte leydi Sénégal ngam sanga noon maɓe ɓooy e nder leydi Sénégal ngam wawde safrude yoga e ɓesguji leyɗele Sénégal naɓe eɗen mbaɗi erago dendagal bandiraɓe joguiɓe rafiji kawniɗi ɓe ngala doole wawde safroyade yoga e nokkuji yo ɓattito nokkuji ɓurɗi labde mbawa winditade beele so tawi laana kartiɗo e hitande fande so gueno o haaji e beele yimɓe kala ene mbawa safrade nde tawno ko cellala woni kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale mairie de Mermoz e tonne kadi taw kadi ko maire Mermoz jaggaɗo e Sokat biteɗo Barthélémy Dias o holliti wonande bureau makko helama ñalawma hanki o holliti bureau makko tigui yanama ñalawma hanki o taw kadi mo jiguino toon machine mo hinde ordinateur ko on tigui itta ɗon caggal on hollitemo wonande kay ordinateur o ne wanno gueɗe makko kewɗe kala gueɗe cuuɗiɗe hay ko fati e gueɗe maire ndi kala waɗoɓe loskoɓe noon kolliti wonande kay bureau ngo heelaka ko jomum tigui addi ko kelal udditi nawi ko nawanno ko ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Sacré-Cœur e nokku biyeteɗo cité Keur Gorgui e tonne kadi kikkiɗe hanki o ko gorko goto ɗemno felɓodirde werla muɗum e hakkude mum e firgonetto goto koɗon tigui won mettini o yalte auto makko kanko ɗon gorko o yaltini pistolet makko koɗon tigui o roofi kuure jonde e ponoje firgonetto o wattindi noon ko fellude dow oɗo saaha noon ɗeɗo gueɗe so tawi ne mbaɗa e nder leydi Sénégal ene foti hajede guila ɓurtani juuɗe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Anne Belmare ma en kaale hana bela ari to bal ari jafoɗon belaire e tonne kadi ko seppoji Gulli Diaw mbaɗi kikkiɗe hanki o e to ko ɗin seppoji ko awoɓe liɗɗi haɗaɓe jolde maaje oɗo saaha mo gonɗen e caggal on tumede wonande maaje ɗe gona maaje deƴƴe no feewi ɓe duppi toon ponoje ɓe mbaari bolol ngol ha ganduɗa yo gay werlaji donki wawde taccude ko ɗon tigui nde dadi ɓe gay ko ɓen tigui mbawi ittudeɓe e ɗiɗon laabi ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Kaolack Madina Baya taw kadi ko cetal tammigal ko fate diine l'islam leyɗele Afrique ɓe juɓɓini no kawguel Qur'anil Karim taw kadi guel kawguel Qur'anil Karim ngol watti lawol jeego ɓiwol innira ko Cheikh Ibrahima Niassa ɗum noon waɗi ko ñalawma hanki o toon to Madina Baye kamɓe kala soɓe ndendi ƴamoɓe ɓe koɓe capanɗe nayo e ɗiɗo neɗɗo oɗo saaha mo gonde noon Allah rokki polgu kay to banggue jangde Qur'anil Karim
ko ɓiɗɗo gambinajo biteɗo Modou Diop kam tigi ari yesso dañi kene fota wonde million ngaji joya rema ko biteɗo Alhaji Mouhamed Ahmadou on kadi jeeya ko toon to leydi Mauritanie dañi million e feccere rema kadi ko biteɗo Mouhamed Nuhu on kadi dañi temedere e capanɗe jeegom ujunere taw kadi on kadi jeeya ko toon to leydi Mauritanie nayɓijo ko on tigi woni neɗɗo on tigi woni ɓiɗɗo Sénégal najo ne taw tora ɗum noon khalifaɓe diine kame aada hay dilloɓe dawrugol kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Thiès dognowo Jakarta goto taw kadi ko biteɗo Babacar Gaya ko kam tigi ɓandu mum yiita ne wala taw kadi koyɗe mum e juuɗe mum kala ne kaɓɓa ne wedda e galle gonɗo mahede mo gasani kanko Babacar Gaye noon o jeeya koye Thiès e legal bitegal Madina Faala ko toon tigi wo jeeya caggal noon nde moto makko yiita kanko noon o yiitaka caggal noon waɗama loskoji ha ɓandu makko tawa mo wedda e oɗon galle oɗo saaha noon ɓandu makko ne tawi morgue mo cuuɗi cafriɗi tawiteɗi toon to Thiès siftinde noon toon to Thiès préfet mo Thiès haɗino kay wonande yogay motoje Jakarta circulde ha kene fota wonde 20 heures jamma caggal noon hollirede wonani kala saaha ɓeɗon joomen motoje en pittali mabɓe ene keewi yoɓede e nder wuuro Thiès ha eko taari Thiès kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to nabbaji siwol kalene guure taariɗe nabbaji kamɓe noon ɓe jiiɗino wadde potiral mabɓe ñalawma hande o gam hollirde mette mabɓe yoga hen koko fate banggue laabi yoga hen koko fate banggue pom taw kadi ko taccude e ngoɗo hen maayo yoga hen koko fate banggue kuɓam ko wiyete coura kamɓe noon ɓe dañano jippade jippi tigui ko cubalel nabbaji naɓe ɓe jippi gam hollirde mette mumen no fotiri kala laamu ngu honi noon ma waɗanɓe hakkude nabbaji kame cubalel ma waɗanɓe ɗon pom beele kadi ɓe mbawa taccude kono ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe cuwa taw yiide hen haydara sen geewi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde wiiten al akhbar ɓe kolliri wonande islamiste en ɗiɗo taw kadi ko sokaɓe e cuuɗi dumbirɗi leydi Mauritanie mbaɗi rango faade hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdallah Aziz nde wallataɓe ɓe jalta e nder ndeɗo hen julde korka siftinde noon kala julde so tawi ari lamɗo leydi heewi yafade ko wiyete grand présidentiel en heewi yafade yoga e yimɓe hen goto maɓɓe noon wiyete ko Mohamed Ould Eli goɗɗo noon wiyete ko Didi Ould Yezid e kamɓe ɗi noon ɓe mbaɗi e rango faade hoorejo leydi ndi nde ɓe jafete ɓe ɗaccite ɓe jalta e cuuɗi dumbirɗi leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde wiiten al akhbar ɓe koliri wonande ɗiɗo e taw kadi ko 10 noddirteɓe to galle lamorgo leydi France jettima toon to Nouakchott jaɓɓimaɓe toon noon jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele biyeteɗo Ismaïla Ould Cheikh ko on tigui jaɓɓiɓe toon e kamɓe noon ɓe gaari tigui ko yurnitade garangal hoorejo leydi France e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keɗoɗen ma en kaali jayde witende tawariɓe kolliri wonande kaya jaggama gorko jeeyaɗo to Algérie e legal bitegal Darou Naima ne tawe nder nokku biteɗo ten William e toon tigui o fawa jungo caggal noon tigui caggal duumede caggal noon tigui teskede e kala saaha omo adda kay huuɗo ɗaynoko omo nawa e nder leydi ndi e kanko noon yoga yimɓe tigui ko ɓen tigui kolliti caggal node dadiɓe e ndewri e makko koyguel ne ƴeewa tigui kala ko gollata haaɓe jenana tigui oɗo saaha mo gonɗen omo jogui huuɗo ɗaynoko ko nden tigui ɓe gaari ɓe juukimo e galle goto ɓe tawimo toon ɓe tawdemo ko toon taw kadi ko cawli yoga e kuɗoli ɗaynol ɗi oɗo saaha noon mo tawe juuɗe dadiɓe noa kanko noon wo jeeya ko toon to leydi Algérie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale monde Afrique ko jayde wiite noon oɗo hen gorko o wiyete ko Amadou Idrissa Dieng kanko noon wo holliti wonande kay o tawtoronama ko fate banggue sitine bannoɗo e Nouakchott e caggal noon dadiɓe ɓe nuwa nanguinomo dañi fiidemo piile cattuɗe e cokimo leptimo lepte cattuɗe no fewi oɗo saaha noon sakti ɗum ko jayde monde Afrique ɓe kolliti e wonde laamu Aziz ko laamu piile kame cohlen hay goto ala fodde mum e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen Al Adjal walla mbiyen tan jayde wiite Alwiyam ɓe kolliti e wonde capitaine bateau mo navire taw kadi ko kañum e jaadiɗo muɗum iwnoɓe toon to Nouadhibou ne gonno werla mo hinde Mercedes mo tongode temedere e capanɗe jeenaya ene payi to wiite Nouakchott nde ɓe gaari ha PK temedere e capanɗe jeegom e joyya ko ɗon tigui werla mabɓe bukkodiri e oto ɓutto no fewi
oto ɓurtoɗe ɓe kewi wiide poids lourd ko ɗon tigi ɓe mbokkodiri kanko noon commanda taw kadi ko dognowo bateau mo navire ko on tigi wasi en fittanum kam e jaadiɗo mum waɗi noon yimɓe nayyi woɓɓe gañiɓe hen gañande musde no fewi ɓe nawama to wiyete noksata kanko capitaine bateau noon o jeeya koye nder falde ɓoggue ha joni toon to leydi Mauritanie keɗoɗen ma en kaali jayde wiyete adrare fo ɓe kolliti wonande hujjiyanke biteɗo Mouhamed Wulde Moyena kanko noon wo holliti wonande kay sukaɓe nangganoɓe toon to leydi Sénégal gartira e leydi Mauritanie caggal nde laamu leydi Mauritanie holliri wonande laamu leydi Sénégal yon leldi ɗum ɓeɗon sukaɓe tumede ko kamɓe tigui mbaɗi janggu e nokku biteɗo Tidjara Banque caggal nden ɓe gaddama toon to Nouakchott ɓe piyama toon piile cattuɗe no fewi ko wona ɗum ko kadi juuɗe mabɓe mbaɗama ko wiyete mas courant beele ɓe kaala mbiya ko kamɓe taw wona kamɓe goto e mabɓe noon addi kaytol gam tottude oɗon hojjiyanke beele kay ɓe porte plainte faade e dadiɓe fiɓeɓe taw kadi wona kamɓe gujji ɗeɗon gueɗe sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen ko tan to leydi Mali to leydi Mali ñalawma janggo laamu leydi Mali yaltini kaytol mum e nder leydi ndi kala hay goto gollata kono kadi liggotoɓe laamu ɓe kala ko yoɓeteɓe ñalawma hande ko férié kame ñalawma janggo kala caggal noon finoɓe nokku biteɗo Sokkolon nde ɓe kolliti kay wonande lewru yiyama on saaha noon laamu leydi Mali feliti julde ñalawma hande o laamu leydi Mali kame Côte d'Ivoire e ha fayen ma toon to Niger kamɓe kala ɓe juuli oɗo hen ñalawma hande eɗen mbiyaɓe tan sabbe ɓe julmo wuuri yo gueno jaɓanen golleji men moƴƴi kala ko tata wo yaafo en hoorejo leydi Mali kikiɗe hanke o yaltini ɓattake mum gam kay jarde ɓesgu malinaɓe kala ha tenti umma islamique mo leydi Mali kala o donima ɓiɓɓe malinaɓe kala o holliti kadi malinaɓe yo duwo duwono leydi ndi beele kadi jaame kisal duumiɗo ene wawa artude e nder leydi Mali ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali loni woni fedde gotago windere nde ko hande tigui ɓe jaltinta kayitol mabɓe taw ko cimtol ummade leydi Mali caggal on teskede e tugganma janvier ha fen mawɗo saaha mo gonɗen janguji limtindi mbaɗi e nder leydi Mali ɓe kolliti wonande ɗiɗo hen lebbi jeegom ken wona capanɗe nayyi e nayyi jangu waɗi e nder leydi ndi ha ganduɗa laafaji mbulaji kewɗi mbasi hen pittali mumen ɓe kolliti kadi kene wona temedde tati e capanɗe nayyi wonande kay toñaɓe e nder leydi ndi e piya jawdi men hefta caggal kay ala hen fodde e nder leydi ndi kala ɓe kolliti wonande haqqe innama aden yatiri caggal e nder leydi Mali oɗo hen ñalawma hande noon fedde gotago windere weltanaki hay seeɗa kuntal laamu leydi Mali e kamɓene ɓe mbasima laamu leydi Mali nde fellitta darade darnete lang beele kadi haaɓo e wonande pelle ceɓɓitiɗe haaɓo kadi beele haqqe innama aden arta e nder leydi ndi e caggal on teskede wonande e nder leydi ndi ne heewi kareli ha tenti ko fate banggue leñamago ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale dawrugol oɗo hen gorko wiyete ko Cheikh Modibo Diarra kanko e Moussa Nara ɓe jewtidi ne wondi kadi e goɗɗo biteɗo e Koniba Sidibé ne wonde biteɗo Mamadou Sidibé taw kadi ko gardiɗo PRVM kamɓe noon ɓe kolliti kamɓe kala maɓe ndentuɓe gona caggal landa mbiyete ko CMD walla to mbiyen CMD ko Cheikh Modibo Diarra beele kadi kamɓe kala ɓe mbawa gembudemo beele randa makko ne wawa tekkinde gam joɗiyade toon to Kuluba ha joni toon to leydi Mali keddoɗen toon to leydi Mali keddoɗen ñandal juma jawtuɗo henno e wonande kay seppoji bannoɗi e nder booli Bamako taw kadi wanno ɗumen ko lundiɓe ɓe kollitino wonande IBK ma wujju sumgoji baɗoji ɗi ñalawma hanke on Ibrahima Boubacar Keita tuma kay nde o saktanno ɓattake mo go holliti wonande Ibrahima Boubacar Keita laamiɗo leydi Mali sohlani wujjude ko fate banggue kawguel taw kadi ko ƴamoɓe lefol laamu e nder leydi Mali kanko mo hooli hoore makko teno mandinen ñogas e jeenayyi lewru juin ko kanko tigui jogori weynude araray nde tawno ko kanko gueno rokkata polgo sen giwi e nder leydi Mali paaɗen ko toon to Guinée Conakry gonnoɗo hoorejo jagorɗe e leydi Guinée biyeteɗo Lassana Koyate holliti metti mum no fewi yaltini ko woni e ɓernde muɗum o yaltini ɗum noon ko jayde wiyeten Espace FM ɗon tigui o holliri wonande kay lundiɓe kala oɗo saaha kamɓe kala yoɓe ndentuɓe mbadda junggo e fandu ɓe kaaɓo 3e mandat Alpha Condé o holliti noon wonande kay laamu kessungo Alpha Condé darni oɗo saaha mo gonɗen e peeje mum e miijoji mum hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ko ƴamtude e mandat mum tataɓijo kamɓene beele kay ɓe mbawa habtade ɗeɗon golle oɗo saaha noon yoɓe ndentuɓe daaro ɓe kaaɓo Alpha Condé guila taccani 3e mandat sen giwi toon to Guinée paaɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire taw kadi ko bureau procureur de la République mo Côte d'Ivoire biteɗo Dawa Richard ko bureau makko tigui yana
hela tene kadi dossier ji kewɗi nawatona dossier non fati koye werlaji taw kadi werlaji ɗi kene fotonde capanɗe jeeɗiɗe jeetati dossier ko fate werlaji taw kadi ko taccuɗi kaggulaɗe mo leydi Côte d'Ivoire taw kadi ɗin werlaji kala hen goto yoɓani douane caggal nde dossier ji kewɗi mbaɗa loskoji nawa toon to procureur ko ɗon tigui ɓe ngabbi dow ɓe keeli balfon ɓe naati toon tene kadi ɓe ɗacci toon kayitol bindi hen konnguɗi mabɓe wonande so tawi kay o toppitima wurtinde kan haala koɓe yoɓotoɓe fittandu makko ha joni toon to leydi Côte d'Ivoire keddoɗen ma en kaali Issaya sarɗiyanke RDR taw kadi ko biteɗo Célestin Koné ko kam tigui itti werla kesso pula taw kadi ko werla nawowo mayɓe on werla noon ko werla tigui o rokki taw kadi o rokki ɗum ko julɓe finoɓe e nder Abidjan o totti ɗum noon almami biteɗo Cheikhou Koné taw kadi ko gardiɗo conseil islamique mo leydi Côte d'Ivoire o noon holliti beele mum no feewi caggal kay nde o hunino wonande ma o sodana juma ka taw kadi ko werla guittowo mayɓe ɗon e nder juma o naw ɗum toon to Guénalé ɓe kolliti en beele makɓe no feewi noon caggal kay oɗo hen biteɗo Célestin e wadde ngal ɗo hen gollala paydingala kanko Célestin noon o hunima wonande almami biteɗo Cheikh Koné maɓe mahanɗuma taw kadi ko galle ngarɗo no feewi galle mo ganduɗa oɗo hen galle almami ene foti handude e galle baɗo dani hen sen giwi toon to leydi sen giwi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to leydi Togo ko constitutionnel leydi ndi erima wonande cetal tammingal ko fate sumgoji bitegal seni yoɓe juɓɓin sumgoji ko fate banggue sarɗiyankoɓe e nder leydi ndi caggal on teskede ɗo tan e balɗe seeɗa wonande kay sarɗiyankoɓe kamɓe kala ma mandaji mabɓe gas ɓe kolliri noon wonande kay laamu ngu yo darde tinde langa hakkude ɗo e mayirɗe ndeɗo hen hitande beele ɓe juɓɓino ko fate sumgoji ha joni sen giwi toon to Togo paɗen koye leydi l'Afrique ha joni kon toon to Niger paɗen batu jagorɗe kikiɗe hanke o wonande kay laamu leydi Niger lawɗi ni kuulal hirtolelo wonande kay lebbi tati fuɗɗoto noon ko ñande sappo e jeetati nduɗo hen lewru ndu gonɗen e nder falde Difa Tillabéri e Tahawa e hafen ma keeri ɗi kala keerol hakkude mabɓe Nigéria keerol hakkude mabɓe leydi Burkina Faso e keerol hakkude Niger kami leydi Mali ɗiɗo hen nokkuji kala maɓe mbat ko wiyete kuulal hirtolelo beele kadi kala so tawi tan yiyama nangue muti e jeeɗon yaha kala koko fellete walla nangue walline ha weeta sen giwi toon to Niger paɗen ko toon to Nigéria laamu leydi Nigéria armée Nigéria holliti wonande yoɓima pittali kewno nogas e tato taw kadi ko Boko Haram e caggal on nde armée leydi Nigéria wadde junggo e fandu kame armée Tchad to maayo Tchad wiyetengo lac Tchad ko toon tigui ɓe pelɓodiri Boko Haram ɓe jeeɓima pittali kewno nogas e tato taw kadi ko jeeyaɓe fedde witende Boko Haram ɓe kefti to noon fetelaji jeegom taw kadi fetelaji ɗi kala ko AK-47 yon hen kadi ɓe kefti toon taw kadi ko fetelaji jonɗi no feewi ɓe kefti toon kene fota wonde pafti jeetati taw kadi woni hen ko kure ɓe kefti toon kene wona capanɗe tati e tati carton taw kadi woni hen ko pettoje ɓe kefti gueɗe kewɗe ɓe kolliri noon ɓe gañi hewɓe kadi e Boko Haram ko ɗon tigui ɓen kala dogui naate ladde oɗo saaha noon ɓe kolliri hakkude laamu leydi Nigéria kam laamu leydi Tchad maɓe mbaddu junggo e fandu ɓe mbawa haɓade ɓeɗo hen witeɓe Boko Haram sen giwi toon to Nigéria paɗen ko toon to leydi Cameroun nokku bita Al Hijar ne tawe e nder leydi ndi keerol hakkude leydi Cameroun kame leydi Nigéria Al Hijar ne tawe nokku biteɗo Kolo Fota ko toon tigui gorko biteɗo Amadou Hagga taw kadi ko joom bitik jeeyowo ko motoje tati gaare makko jamma hecci hanke o e ɓen noon ko Boko Haram naɓe nde ɓe jetti noon namdimamo halis nde o sali ko ɗon tigui ɓe jooɓi pittali makko ɓe guitti marchandise makko haala ɓe dimde motoje mabɓe ɓe jaadi hen ɓe gaynima kure jonde no feewi e nder wuuro wiyetengo Al Hijara caggal noon koniyankoɓe leydi Cameroun nottima mbawi fellodirde e mabɓe haaɓe ɗacci ɗon motoji ɗiɗi ɓe dogui ɓe naati e ladde kamɓe witeɓe Boko Haram en to leydi Gabon ñalawma hande o Ali Bongo ma jaɓɓo nando muma taw kadi ko lamɗo leydi Irsia woni Centrafrique biteɗo Faustin wo holliti jillu makko e leydi Gabon ko jillu jama kadi ko jillu golle kame jokkere enɗam kala sen giwi to leydi Gabon ma en kedo leydi Gabon ha joni lambarta nouvelle matcha ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate nden ka kisal leydi ndi walla mbiyana jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi
o holliti wonande kay joƴƴinoɓe listeji ko fate banggue sumgoji ko fate banggue sumgoji sarɗi yankoɓe e ɗum noon fuɗɗoto ko ñalawma janggo 15 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ha nogas e jeenayyi nduɗo lewru ndu gonɗen ko balɗe 15 tan ɓe dokka kala mo joƴƴinani jeeytake e ƴamgol sumgoji ko fate sarɗiyankoɓe leydi Gabon sen giwi to leydi Gabon koto Afrique du Sud paɗen to Afrique du Sud noon ko yimɓe ɗiɗo mbasi pittalu men e nder juma goto ko ɗon tigui suka goto ari ne jogui laaɓi naati nder juma to e dañi yuude toon yimɓe ɗiɗo laaɓi ha mbase pittalu men almami hen goto kañumne e gañama gañande musde no fewi hen goto noon waraɓe wiite ko Ismaila Bassa yaranno koye duuɓi jeeɗiɗi on kadi ne jeeya e waraɓe caggal nde dadiɓe noddani gaari ko nden tigui kanko hoccilema ko yaɓani dadiɓe gam yidde yuudemo ko ɗon tigui ɓen doose makko kure e condi e ɗum noon waɗi koye nokku biteɗo Malbesborg ko toon tigui ɗum waɗi ene tawe e nder leydi Afrique du Sud hollirama noon oɗo saaha mo gonɗen e kala saaha ɗeɗo henna gueɗe ene kewi wadde e nder leydi Afrique du Sud oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabroji men jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en ja hatton to Yemen France Russie États-Unis d'Amérique l'ONU e hatton to FIFA Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam joɓiri koto leydi yamen puɗortoɗen hono pelle joguitiɗe tawa kadi ko pelle yaaduɓe e laamu wonduɓe e laamu leydi yemen ɓe kolliri tigui e ñalawma hande o ɓe umminima ɓe dadima ɓe ƴetti petelaji mabɓe e saruji combat mabɓe yidde hettude oɗo kaggulaɗe taw kaggulaɗe woni puulaɗe ndiyam woni poora taw ko wuuro witengo Hudeyda on kaggulaɗe noon woni e ɗiɗo duuɓi foof ko juuɗe ɓeɗo taw ko rebelle wiyeteɓe Oudissa taweteɓe e nder leydi Yemen eɓe keeɓi ballal noon taw kadi ko ballal fedde leyɗele arabe ɓe rendinɓe doole mumen haɓade pelle joguitiɓe e nder Yemen e gaddugol leydi Arabie Saoudite koto leydi France paɗen losgoji udditonoɗi laskoji baɗitonoɗi e cukalel dewel gotel jiitanogel ene wara terde mum ne taaƴa ene ubba e lawol taw ko lawol biyetegol autoroute A10 e nder hakkude leydi France losgoji ɗi mbaɗno ko ɗum noon waɗano ko guila wonno tigui ko guila août 1987 ko guila nden ɗum waɗno e oɗo saaha joni noon losgoji ɗi udditama oɗo saaha mo kalten jinnaɓe sukaɓe ɗiɗo foof ene tawe juuɗe police saabu kay juuɗe tuuma tigui juuɗe mabɓe moddude e wargo ngello cukalel dewel baɗanogel koto leydi Russie paɗen kalen Alexis Navalny kañum noon ko ɗiɗaɓe koko Alexis Navalny kañum woni neɗɗo ɓurɗo mawnude taw koko londiyanke ɓurɗo mawnude ɓurɗo dowlude kadi e nder leydi Russie o ko cokonoɗo ɗon caggal nde o nangga ɗo tumano koye wadde seppuji ɗi jamiruno ko ñawanoma omo lelo lebbi 3 e kaso balɗe 3 e kaso o lelima noon balɗe makko 3 e kaso ha timmi e oɗo saaha joni o waɗi ɓattake kay yidde anninde bandiraɓe wonde o yalti ha laaɓi e nder kaso koto leydi koto dowlaji dentuɗi Amérique paɗen ko dowlaji dentuɗi Amérique noon suka debbo goto Israël najo nanggama tigui ñande alarba ɓennuɗo o nanggama tigui e nder dowlaji dentuɗi Amérique tawa kadi o tuuma ko jeeyede fedde wiyeteɓe état islamique en koto fedde gotago loni paɗen fedde gotago windere wiyeteɗe loni ɓe udditino tigui ɓe joɗinoma jonde mabɓe tawa kadi ko jonde wiyetede conseil de sécurité e nder jonde he noon kamɓe foof noon ko ɓuuri hewde mabɓe kollori métere mabɓe kadi kollori yadani kadi yo Israël ƴetti sanction ngaji faade leydi Israël caggal kay wornoji e ndo laagu laamu Israël waɗata faade ɓesgu Palestine naɓe fodde noon temedde koɓe kamɓe noon comɓe jooɗi ɓe woni suutoɓe juuɗe men pour wodde ɓe koɓe temedere e 93 e nder ɓen noon hen temedere nogas kollori tigui kollori métere mumen kollori kadi jadani e leydi Israël ɓe kollori kadi yo Israël yo sanction ngaji ƴetti ko fate leydi Israël Donald Trump hawaje dowlaji ɗin Amérique o windino ɗeɗoji kay beele kay ɓeɗo wiyeteɓe Hamas tawateɓe e nder leydi Palestine beele kañumen sanction ngaji ɗi fawe mum kono dendagal arnoɓe en ko ɓuuri hen hewde fodde pecce somi peccama pecce tati hen pecce ɗiɗi kollori tigui wonde ɓe jeeyadani e Donald Trump wonde kay ɓeɗo Hamas en ko ɓuuraɓe doole e oɗo saaha koto fedde FIFA paɗen kono fedde wiyetede wattago windere wiyetede FIFA paɗen FIFA noon holliri tigui e ñalawma hande ɓe ɓañini kay wonde leydi kuɓɓo leydi tawa kadi ko leyɗele ɗaminiɗo
dalbiniɗo organise coupe du monde 2026 2026 ɓe kolliri tigui ko Amérique banggue worgo kañumen tigui organisata coupe du monde 2026 ɓe noon ɓe poyodiranno tigui koye leydi Maroc noon ko ngol waɗi laabol nayyi walla fodde laabi nayyi joni leydi Maroc ene yiiɗi tigui ɗaftinde gam yidde organise de coupe du monde ɓe jinno noon ko wonde leydi dirɓiri kay e nder Afrique caggal kay leydi Afrique du Sud wonde leydi dirɓiri e nder Afrique organise de coupe du monde kono noon ɓe keɓani ballal ha tengte leyɗele Afrique naɓe ɓuuri hen hewde wotanade ɓe wotana ko leyɗele keddiɗe ɗe mbiyen laabi nayyi noon leydi Afrique du Sud laabi nayyi ko leydi Maroc ene jeeya tigui ɗaftodiral gam yidde organise coupeeri windere woni coupe du monde saabu kay e hitande ujunere e temedde jeenayyi e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e nayyi capanɗe jeenayyi e nayyi woni 1998 l'an 2006 et l'an 2010 ɗiɗo duuɓi fof dow laaji doli Maroc yiɗino tigui organise coupe du monde kono ɓe nunkuyi hebde ha e oɗo sahani ɓe bafidirino ene sikkuno e ngol lawol moɓe keeɓ kono noon FIFA rokki tigui e dendagal arnoɓe ɓe dokki tigui ko Amérique taw ko Amérique banggue worgo onon bandiraɓam yendi mbawri gillame moon inen godde ɓerdam sagamen moɗon to gonɗon gonɗen musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ɗo gonɗon kala golliyankoɓe e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe e dilloɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe e wonɓe e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe e habroɓe e habreteɓe kala onon pop on mbaɗama juul mo woori oɗon mbiya oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah rokku en tawtorede mo woori e taw kadi ɗen ɓeydi en gustaki yo gueno yaafo en yaafo kala kadi ko waɗa ko winda ko kadi ko waɗa e moƴƴere ko kala yo gueno jaɓanena kala ko waɗa e bonande yo gueno yaafo en rokka en kadi tammodirde gam wonde neɗɗo goto konngol meɗen mbaynigu mbiɗen hande teskoɗen ko ñamaten beele dañen cellala so tawi jawdi ari e fettade wata neɗɗo dogan laaɓi gam wiide guila jibani ndentoɗen soɓe ganduɗa ko fettini dammol ngol waɗi ko wonki mbaɗɗa ko wonki ko woni e nder ma ko heewi ko ɗum woni e nder maggola heewiɗo hunde wari jawdi rutti wari neɗɗo ɗum noon ndentoɗen musidɓe tedduɓe joolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiran en musidɓe tedduɓe